men SGTV Gunas waktuji 14 pawi hojomaji capanɗe joyi jeegom ɗo e nder studio moɗon hono sukaɓe Gunas TV ñalawma hannde o ko yewtere meɗen adide ko femti jamma Bela en jetti noon dennagal bandiraɗo mo ganduɗa ko taweteɗo e sukaɓe Gunas TV e wattuɓe hakkillaji woni fatɓe en ɓe e oɗo sen sukaɓe Gunas TV en jetti Allah en juulinana makko Muhammadu Rasulullahi en mbi aljuma moƴƴo malaɗo hande mawde 29 lewru setto hitande ujunnaji 2020 en gari e yewtere meɗen adide e nder sukaɓe Gunas hono wiyetede jamma Bela en podanino bandiraɓe arde ɗo e tarde hono nde ɗo jayde wiyetede foyre ɓamtare won nde ganduɗa yalti ko e mars 2019 ganduɗa ko nde ɗo jayde watti jayde temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ko kayri watti temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom nde yalti ko e mars 2019 kadi ko ɓuuri yodde e jayde nde ko ɓuuri welde e mayde foof ko ngol ɗo woni lawol men gadanol ƴeewoyde jayde nde kono kadi nde ƴewɗen tawde hen konngol ceerno men hono ceerno Mouhamadou Djalaluddine Ba en tawimo e jayde he omo haalen haala mbaɗka fayida e sikki ala joni joni o haade men huccande e tarde hunde e jayde nde ala no mbaɗɗen so wona jehen toon to marché Sinthiou taw en toon Aliou Diallo wonko yewtinno toon e bandiraɓe ɓe e kewkewoji kalisiji ɗi wonande oɗo rafi ono coronavirus wonko yewtinno e bandiraɓe men to marché Sinthiou taw en tan Aliou Diallo ƴeewen ko yewtiri e bandiraɓe mbawen artude ɗo jokken golle e jamma Bela no hannirta ni bandiraɓe min garta e mon joni joni bokal so saɗa hebbindi hokka en Aliou Diallo tan mbawen yarti ɗum ata e artude e bandiraɓe inchallahu taala wona law toon hunde wotere ne haygam e nder jeere nde wiyama wonde yimɓe woto juulo juma woto mba jaa jama mais ne jaaha jeere ko noon mama salminama o weltanama eyyi reportage bogara mi salminima mi juurimama a weltanama no feewi eyyi aɗa namde hol yiyandema e marché nde a waɗama beegui a salminama kadi a weltanama eyyi an hol yiyandema e jeere nde e hol sifa marché ma o ko wayno ko nandi hen wannoon caɗele keewi laamu ngu noon ridda jon puspusade en riddi yeeyoɓe lepti yimɓeɓe taw wallay oɗo saaha joni noon so gonɗen ɗo laamu ngu wiwi corona ala ɗo e leydi ko waɗi meɗen liggede ɗum noon waddi eɗen mbawi wiide koye caɗele tan gonɗen ha joni laamu ngu noon yo woppu leydi ndi circule yimɓe keeɓa kalis o koye korko faɗen korko ma on eyyi salamu aleykum Siley mi salminima mi juurimama no fewi a weltanama kadi moƴƴere Allah e ma eyyi Siley ko noon a weltanama no fewi eyyi hande eɗen gaari namdade hol yiyandema e jeere nde e alhaali gonaɗo joni o eyyi eyyi wallahi wallahi no woni inchallah ma yetto mawɗo leydi o inchallah Aliou Diallo a yettama no fewi sen garti e to banggue jaañi nde te haala e tanaji ɗi ganduɗa kon kañum woni tanaji sappo ɗi ganduɗa ene cabba ɗo e ujunere garoji wadde ɗum ɗon firtata ko duuɓi kewɗi yeeso ɗo duuɓi ujunere yeeso ɗum kam wonto haalata hen e nder jeyde o wi ma wood wiɓe
ɗum ɗon holko heblani ɗum kono o wi so heblanaka ma tanaji karuji ɗi bettoy hani men tas faddade sikki ala duuɓi ujunere kono e nder ɗum kadi o aussi e nder duuɓi ujunere o wi ko ɓuuri yawde e yaccade e nder tanaji ɗi ma won tana gajiɗo garowo e nder ɗum capanɗe joyi yesso ɗo kono noon eɗen e sikki meɗen tanaji ɗi puɗɗima to banggue oɗo coronavirus haade ɗum garten ga e jeyne nde caggal nde wi tanaji ujunere ko kutorgol kubbam ɗam ganduɗa ko liquidaire mo ganduɗa ko ujunnaje 4 kilo walla ujunnaje 4 kaɓirgal liquidaire ganduɗa ene tawe e nder Europe o wi ma saabo wimto cuurki ko yata e temedere e capanɗe joyi métre temedere e capanɗe joyi métre gramme cuurki non noon firti ko so ɗum woodi punndi mawdi hay goto wawata yiide goɗɗo ɗon noon ko musiba mawɗo mo jeyde woni e haalde e nder temedere e capanɗe joyi plus ujunere e 12 gramme ɗum fof ko punndi ɗum ɗon noon yo Allah dan en hawrude on ɗaten o wi ko cuurki ko fof koko faati e gramme ma ɗum ɓeydo ha joni ko e nder duuɓi capanɗe joyi ma ɗum ɓeydo ha yetto 15 milliards gramme cuurki wadde firti ɗum ɗon kam ko ɗum moolare Allah no feewi kono hunde molortode Allah o wi e nder leyɗele ɗe ganduɗa ine jogui ɗon leyɗele e nder duuɓi jeetati ha e 4 ha e 5 ƴeewama noon baaɗi ɗi ganduɗa ko mawtuɗi hono kaɓirɗe liquidaire o ɓurɗi mawnude e nder windere nde hono fawru wotoro wondu toon to Amérique e Russie ene mofti mburtode ko ganduɗa ko yaata e capanɗe temedde jeeɗiɗi walla jafoɗon ujunnaje jeeɗiɗi mburtode walla ɓe ujunnaje jeeɗiɗi ha ene liquidaire ujunnaje jeeɗiɗi liquidaire ine cuuɗi ine mofti ɗum hono Amérique e Russie kono noon kadi ko kañum ine wondi e Chine e Israël e Angleterre e Pakistan e Indo e Corée rew joni noon beele cikkuɗon ɗiɗon tanaji poɗɗaki arde taw ko femde coronavirus sabu sa dari e nder leyɗele tokkude toon e Europe o e Afrique o eɓe tampiri joyɓeɓe e banggueji ɗi foof sen ƴeewi Birmanie ganduɗa ko leydi wandi juutɓe fodde 10% e nder temedere fof sappo kono sa dari lan 2015 16 ɓe kaɗama ɗon deji kono ko kineɗi musɗi ɓe batiɗi sa yi kineɗi kala hendu ƴedde huɓere nawa musibaji ene mooli Allah refsi noon ko sin ji hay goto majjani donc rafiji ɗi kadi ko haalde ko fof noɗi camori ɗi fof ko toon ɗi puɗɗori hande bandiraɓe ndeɗo jani ko fonde ƴeewoyde kala saaha ko nde haalta ko ene heewi ko wawata yaadude e biddaji ɗo kadi ɗo e nder SGTV on en ko yonata fof yoddinde tan en kadɗuɗo e bandiraɓe ha lawol gongol ɗum ɗon jetti on ha no mbaɗo sikki fuɗi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh جل الذي سواك يا مصطفى محلاك يا مصطفى محلاك أنت حبيب الروح روح العزيز فداك